est ce que dande leñol wuro ngo fo rendi fote makko ƴeeyi walla ala wadde ñalawma fof nandata koye jikku jomum ɗum addani ndendoɗi wadde no mbaɗɗon ni waade no mbaɗon ni moññele Harouna Sy kelle dow soɗon mbela est ce que jeewo Harouna Sy o ko jeewo mo seeretake nawlirtake walla ko ceerteɗo walla ko nawlirteɗo jammal rewi jeewol grand frère moññene jeewol grand frère kelle toon moññene jeewol grand frère kelle toon wonko nelno kam noon nane seeɗa o wi so teeɗo Harouna ɗannima so arti ene jaaƴi so rokki sukaɓe kalis yo cooɗe caggal lawol ngol koko weeli o wi so teeɗo Harouna ñalli harde guila subaka ha Allah sara fini ñamade fof ndew ñamnanowo rewta e on bedda e ndennor safateɗo Harouna jaaƴaki ɗum noon moññinamo kelle dow soɗon beela bandete joni joni o paaɗen koye yewtere nde ganduɗa kañum woni sababu ñalawma hande o woni yewtere Harouna Sy nde waɗantuno on e Ref FM 106.3 wiitede jamanu ɗum noon moññon kelle dow kadi mbatton hakkillaji moɗon te onon jeese mon mbason yaltinde inde mon gandon koye caméra en direct gonɗon kala mon muynuno on yaltinde inde mum yo reeno caméra ji ɗi kala mon ñohowo ene haala ko wodanani ɗum yo reeno caméra ji ɗi oɗon gandi Grand Oumar wiite ko à suivre hay hunde ala ko mankata ɗum noon tinnoɗon koye mon pote jeese mon pewnon juuɗe mon nangon koyɗe mon gusson haala nangon ɗemɗe mon ko ɗo e cuuɗi men ndendori marché central mo ndendori Kadiel gonɗen taw ko anniversaire le 27 novembre 2021 dande leñol Sy salli ala Mouhamadou moñe kelle dow minne poɓɓinam kelle dow soɗon beela caggal nde ɗin konnguɗi daari seeɗa koye nden émission jamanu fuɗɗi ngam uddidde golle ɗe jom jamanu en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo to welande wela tigui nde wuruki en fartange ñalawma hande o caggal nde ɓe gotti ha kaari ɓeɗo nene less ɗumɓeji kuɓeji muɗumen kono ɓeɗo goni koye less leɗɗe ɓeɗo goni koye less caaleje ɓeɗo goni koye guese ɗe ɓeɗo nene ndewe nayyi beyi e baali ɓeɗo goni koye otoji ɓeɗo nen tacca maygo tawi ene jaada e yewtere moon yewtere meɗen witede jamanu ɗo e haalirde moɗon Ref FM noon en jetti en jaari calli jamanu ɗo mbawi wonde enen mbawi wondirde kala ko noonne kay jettiden yitɓe jamanu kala ɗo mbawi wonde enen mbawi wondirde kala en mbiɓe assalamu aleykum mabɓe nonne mbireten département Linguére département Ranérou Ferlo département Podor département Matam département tonto Tambacounda a toon to département mo Bakel Sare Demba ɗo e nder département mo Kanel Kanereje lade suudu baba sabbune ngakoje dade weli wiyata wota tumbere gasa ceerno togo tongini ko dow kaji jimte kolade tawi ko nokku sernaɓe waliyaɓe noon ne jettiten toon to leydi Mauritanie ɓogge dow ɓogge lessa ha toon to département mo Babaɓe noonne kay jettiten département Thilɓe Mbagni Sama noonne kay jettiten département mo Kaydimɓe Dioro Samme Nayo kono ko noon jatina toon to Magama e Madde Kouballi ko noonne kay jatina toon to département mo Seyil Babi e nder diwan mo Guiɗi Makka ɗum noon bandiraɓe ɓe funnangue hirnangue rewoye worgo aadi bilaadi salade aadi ɓuuri fitude aadi moɗon e yewtere moon yewtere meɗen witede jamanu waktu yonti e ñalawma hande o ɗo e Ref FM 106.3 tawi sawtore ɗo fo ɗo e cuuɗi meɗen ndendori joni joni o so yanteɓenen Allah mami artu e mundi yewtere moɗon tedduɓe heeɗiɓe ɓe funnangue hirnangue rewoye worgo jaam ñalle moɗon lawol gongol joni joni o en gudditi batake o tawɗen windi ɗum ko bamen walla kawumen walla mawnen windimo oɗo batake ko ɓiɗɗo gorko o wi ko adi ko foof o salmini rendo ngo o salmini gollotoɓe ɗo e haalirde Ref FM 106.3 tawi sawtore ɗo fo ɗo e cuuɗi meɗen ndendori ha timti noon
e biteɗo Dande Leñol Sy keblowo yewtere witede jamanu ɗo e haalirde mon RFM 106.3 caggal nde woni ɓiɗɗo gorko hawo mawni hawo dañi cuddiɗo o dañi ɓesgu ko nden nde o dañi ɓiɗɗo debbo yonti resede ko nden o totti ɓiɗɗo debbo ɓi bamum ko nden ɓiɗɗo debbo sali tigi ɓiɗɗo babiraɗo wi resatamo hande resatamo janggo o yiɗa ɓiɗɗo bamakko hande o yiɗa ɗum janggo ko nden bamakko laawi wi ngal ɗo dewgal noon so tawi aɗa anniyi resede nder gurdam ma koɗo tan resatma so tawi noon a salima o resma mi yiyanima foof garowo ɗo ƴamma ha dokkeɗa walla mi yiyani foof to dañata baaba ha humanma ha gorko goɗɗo ko nden suka debbo laawi wi o yiɗa ɗum hande yiɗa janggo natani hen hande natani hen janggo babiraɗo o mettini kono ko nden tikki ko nden kay suka debbo o jooɗi ɓiɗɗo babiraɗo caggal nde yinno resdemo dañani ko nden babiraɗo wi o ƴamoyi goɗɗo ko nden o ƴamoyi goɗɗo o dañi suka debbo mo yiɗi tawi ene yiɗimo ko nden nde ɓe kaldi ɓe nanodiri ko nden ne kayi dewgal ngal huma hoppa huma ha baaji keddi ko nden ɓiɗɗo gorko hurtini oɗon suka debbo yangue waɗa jawɗi mbaɗa kindeli dokkira bawɗe buubaji kolle ñañoji goni ɗon aduna o ne yaaha suka debbo ne jooɗi ha are babiraɗo wi yi gorko mo yiɗi ene yiɗi hokkede oɗon gorko babiraɗo wi wona hande wona janggo yiyani kadi kumunowomo e on gorko ko nden suka debbo dogde oɗon suka gorko ɓe jeehi haaɓe goɗɗi Allah waɗi suka debbo sowi jibini toon ɓiɗɗo gorko e wiide mabɓe ɓe kumanama toon toɓe goni to ko nden nde on suka gorko no wonde makko ha ko juuti ko nden fi suka debbo fetti ɗum seeri ɗum harmini ɗum acci ɗum suka gorko o jokke kama kandiji muɗum ɗacci toon suka debbo ko nden suka debbo woni toon e tampere waɗi takalte pilta ha dañi no artiri ɗon e wuuro mabɓe ngo jibinago ko nden o arti e wuuro ngo o dirani galle bamakko wi o narta ɗo hande o narta ɗo janggo saabu o nanani konngol jinnaɗo ko nden ɓiɗɗo debbo o yalti naata e wuuro ngo ñalla ɗo hande waala ɗo janggo ko noon woori ha wuuro ngo giggi mawɓe wuuro ngo gaari ñagade babiraɗo wi suka debbo o narta ɗo hande narta ɗo janggo ko nden suka debbo ñalla ɗo waala ɗo mawɓe wuuro ngo gaari ñagade ɗum kono jaɓani jowur wuuro ngo e hoore mum ari ñagade mo jaɓani ko nden kanko gorko o tikkima o sikki yummum suka debbo saabu ala fof ko haali e ƴamal gadigal ngal est ce que wona yummum suka debbo yaadi mana gandanɗa hoore maɗa ɓiyum debbo ha dewgal ngal wasi wonde joni joni o wuuro ngo fof giƴƴima wi caggal wi gorko mo yiɗi yo hokke gorko babiraɗo wi humata hande humata janggo bandiraɓe ɓe gaari e keewal babiraɗo jaɓani ɗeɗo mbi holko saabi babiraɗo jaɓani humandemo e gorko mo yiɗi o ɗeɗo mbi holko saabi babiraɗo rokkimo ɓiɗɗo gorko tawi ko ɓi bamakko o sali beele babiraɗo ko wi ko beele woni koye gogo muɗum walla suka debbo ko wi ko beele woni koye gogo muɗum beele suka debbo no dokte suka gorko ɓe kumanama walla ɓe kumanaka beele suka debbo ne artiri ɗo e nder wuuro ngo babiraɗo wi nata e galle o ñalla ɗo o waala ɗo beele so yeehi kadi o jibini lawol gongol beele ko suka debbo waɗi walla ko babiraɗo waɗi caggal wuuro ngo ari ñaguima jaam holko saabi babiraɗo jaɓata ɓeɗo mbi babiraɗo yo jaab saabu ɓiɗɗo kadi so boni wiyete ko ɓi kaari ɓeɗo mbi ala babiraɗo oto jaab saabu ɓiɗɗo ene fonno nande konngol bamum caggal jaɓani mbaw bone haalan ɗum nana ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so wonino ko onon holko mbiyaton hen so wonino ko onon holko mbatton hen beele no babiraɗo wini ko noon walla suka debbo ko haali ko woni koye gonga beele ko tuumi yummum suka debbo ko beele ko ɗum gonga walla ala mawɓe wuuro ngo ko giƴƴi gaari ko beele ne poti arde walla potani arde ɓeɗo mbi bamum suka debbo yo haɗe julde jama saabu caggal wuuro ngo giƴƴima namdimo ɗum walla ñaguimo ɗum sallinimo ɗumen
kañumne yo haɗa jama ɓeyro mbi o haɗataki jama hannde o haɗataki jama janggo saabu ɓiɗɗo e foti ɗoftade jinnaɗo muɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe koye 33 896 76 10 ɗo e haalirde moɗon Ref FM miijoji moɗon Allah jarama on jarama e kettugol golle moɗon jooɗi peewi